Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo ɓural e nyalɗe sappo arane ha lewru layhaji to kadi nder moƴƴe Allah dow meɗen be ɓure mako dow meɗen kanko man ɗo o waɗani en wakkatiji ɓurduɗi kanji man ɗo kuuɗe boɗɗe cowete ha maji kuuɗe boɗɗe cowete ha nder wakkatiji man ɗo man ɗo ngam enɗam mako ngam bo moƴƴere mako dow meɗen heɓa ɓiɓɓe adama en deydey yiɗanɓe kañum en man ɗo wadgo njoɓari kuuɗe boɗɗe kamɓe man ɗo ɓe tiiɗa ha wakkatiji man ɓe keɓa kuuɗe boɗɗe ɗuɗɗe cowaɗe to kadi nder wakkatiji cuɓaɗi ɗi Allah suɓi banniɗo man ɗo nyalɗe sappo arane ɗe lewru layhaji to kadi en bolwanan dow nyalɗe ɗo en bolwanan ɓural maje wari ha ɓural maje hujjaji ɗuɗɗi wari ha ɓural nyalɗe ɗe ɗo hujjaji ɗuɗɗi ha deftere Allah be sunnanulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nder hujja ko sappinta en ɓural nyalɗe ɗe ɗo konngol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol wal fajir wa layalin ashir kadi jawmirawo o hunorake wakkatiwel fajiri ha ɗo nden bo o hunorake be nyalɗe sappo ɗe lewru layhaji man ɗo nyalɗe sappo arane ɗe lewru layhaji to kadi modibbo ibnu kathir o wi ha fassirgo mako aya kaɗo almuradu bi haɗo ashru zilhijja ɗo wonte ko nufete be layalin ashir man ɗo kanjum wonte sappo arane ha lewru layhaji non wari ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama hadisewol ngol ibnu abbas filli ɗum radiyallahu anhuma kanko man o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama wi'ata mal amalu fi ayamin afdal fi hadhihi l ashra kadi wala kuugal bongal nde ɓurata yiɗego ha nyalɗe ni nder nyalɗe hitande ɗo dininta nyalɗe sappo ɗeɗo nyalɗe sappo ɗeɗo kala nde goɗɗo huwi kuugal bongal fu ɗum tilim ɗum o maran mbar jari o sowante mbar jari mako amma kadi huugo mako kuugal bongal man ɗo ha nder nyalɗe sappo arane ɗe kanjum man ɗo cowol man lattoto ɓuran ɗuɗgo sowanego ha nder nyalɗe ɗeɗo man ɗo ɗe sowanego ha nder nyalɗe man ɗo ɓuran ɗuɗgo ngam man kadi ɓi adamajo o solana kanko man ɗo o ɗuɗɗina ko latti kala ko wi'ete ɗo ɗum kuugal bongal fu o huwa kuugal man o solana ɗuɗɗingo kuuɗe boɗɗe ha nder nyalɗe ɗeɗo ɗon man ɗo kadi nde o wi'ata banniɗo man ɗo sahabu en ƴamti annabijo mbi'atamo walal jihadu fi sabilillah kadi ko jihadi ha lawol Allah habgo ngam darna dina Allah kanjum man ɗo ɗum woni nder ko ɓurata woɗgo kuuɗe ɗum woni nder ko ɓurata woɗgo kuuɗe ha islam nder kuuɗe ɓurdanɗe woɗgo kanjum wonte habgo ngam darna dina Allah to kadi ko jihadi man ɗo huugo boɗɗum ha nder nyalɗe ɗo ɓuran ɗum yiɗego ha Allah na ɗon man ɗo annabijo wi'ata walal jihadu fi sabilillah ko habgo ngam darna dina Allah man ɗo huugo kuugal bongal ha nyalɗe ɗe ɗo ɓuran ɗum o ittitini goɗɗo goto no koma nonde woore ha nder yimɓe huwoɓe jihadi man ɗo ha ɗon man ɗo wi'ata illa rajulun kharaja yukhadiru bi nafsihi wa malihi falam yarji bi shay'in si gorko nder yimɓe honoɓe man ɗo kanko man ɗo wurtodi be kanko o wurti be hoore mako non do o wurtodi be jawdi mako kanko hoore mako be jawdi mako ndi o wurtodi fu wala lortiɗo wala ko warti wala ko lorti mana man kanko man o saydinama jawdi mako man ndi natti ha ton man fotan ɗum latti ɗum ba'antewa mako walla ɗum kuuje mako kabruɗe ɗum fu majum ɗum natti ha nokkure habgo mako ngam darna dina Allah man ɗo kadi sina oɗo kam latto kuugal mako kanko man ɗo ɓuran latto kuugal mako kanko man ɗo ɓuran to kadi oɗo tan ittitina ni kam ko ha jihadi man bo simo jihadi muɗum latti banniɗo kañum latti kuugal muɗum ɓuran non nder dalilaji ko tabitinta ɓural nyalɗe ɗe ɗo konngol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol wa yaskuru smallahi fi ayamin ma'lumat kadi ɓiɓɓe adama en julɓe ɓe inna jawmirawo ɓangiɗo ha nyalɗe andaɗe
to kadi ha ɗo man ɗo sahabojo annabijo ibnu abbas o wi'ata ko nufete be ayyamin ma'lumatin ha ɗo man ɗo kanjum wonte ayyamul ashr, kanjum wonte nyalɗe sappo arane ha lewru layhaji, kanjum nufete be innugo Allah ha nyalɗe andaɗe man ɗo. non hujjawol nayaɓol ngol pillangol ha ibnu umar Allah yerdoɓe ɓe ɗiɗo fuu, kanko ɓe saaro mako fuu, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ha hadisewol man, ma min ayyamin a'zamu inda Allahi subhanahu wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyami al-ashr. kadi wala nyalɗe ɗe ɓurata kuuɗe boɗɗe, wala nyalɗe ɓuranɗe mawnugo teddugo ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala, non do jawmirawo ɓurata yiɗgo kuuɗe boɗɗe kuwe ha nder nyalɗe man ɗo dininta ɗeɗo nyalɗe sappo, dininta ɗeɗo nyalɗe sappo, dininta ɗeɗo nyalɗe sappo, kanje wonte sappo arane ha lewru layhaji. nden o wi ha timmam hadisewol man, fa aksiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kadi ɗuɗɗine ha nder nyalɗe ɗo ha wigo la ilaha illallah, ha habbirgo, non bo ha yettugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non lattake Sa'id ibn Jubair rahimahullah, kanko man ɗo o laatake ngam tilmugo nyalɗe ɗe be andugo darjamaje, kanko man ɗo o laatake iza dakhalatil ashru, kanko man ɗo o tiɗɗino ha nder nyalɗe man ɗo tiɗɗinare ha hugo boɗɗum, ha o nesa kanko man ɗo o wawata timmingo deidei ko timmingo kuuɗe ɗe o nufi hugo ɗum ha nder sappo man ɗo, ngam solango maako hugo boɗɗum ha nyalɗe man be sowanego boɗɗum man ɗo, o tiiɗa tiiɗal ni ha tiiɗal maako man ɗo ngal ɓado ɓurgo mo sembe, ha tiiɗal maako man ɗo ngal ɓado ɓurgo mo sembe warta, kanko man ɗo o wawata hugo deidei ko o yiɗi tiiɗango man ɗo fuu bo ngam solango botorago nyalɗe ɗo be ɗuɗɗingo kuuɗe laatiɗe boɗɗe. to kadi modibbo ibnu hajar rahimahullah, kanko man ɗo wi ha deftere mako fathul bari, o wi'ata ko wangi sababu jotta kam ɓurgo nyalɗe ɗe nyalɗe sappo arane ha lewru layhaji man ɗo, ko latti sababu ɓurgo maje man ɗo ngam lattago o hawti ha nder nyalɗe man ɗo kuuɗe nayi mapindije, hawti ha nder nyalɗe man ɗo kuuɗe nayi mapindije, kanjum man wonte julde farillare, non do be nafila, non be sadaka, non be hijjore, non do be sumaye. kuuɗe ɗe fuu ɗe kawti ha nder nyalɗe sappo arane ha nder lewru layhaji ɗo, kadi hawtugo kuuɗe ɗe nayi ɗo ɗe keɓata ɗe kawta banni ɗo man ɗo, kuuɗe man nayi man ɗo kanjum mbiɗen julde, sumaye, sadaka, hijju, heɓa hawtani wakkatiwel gotel ɗo sina ha nyalɗe ɗeɗo man sina ha nyalɗe ɗeɗo man ɗo ɗon kadi kuuɗe mapindije ɗe cuɓaɗe ɓurɗe ɗo ɗon ɗe keɓata ɗe kawta, amma ɗum heɓata ko hawtugo maje ha tana nyalɗe ɗeɗo man ɗo. to ɗo modibbo ibnu hajar kanko man ɗo wi sababu ɓurdugo jawmirawo ko suɓri nyalɗe man ɓurdiniɗe ɗo ngam sababu hawtugo kuuɗe mawɗe ɗeɗo ha nder nyalɗe man. to ɗo deidei ko o wi. to accuɗo man bo jawmirawo ɓaŋiɗo, kanko man ɗo o tagan takle maako, o suɓa ha nder takle maako man ɗo ko o mari haaje, o tagan nder takle maako, o taga takle maako, nden o suɓa nder takle maako man ɗo fotan ɗum nyalaɗe, walla fotan ɗum lebbi, walla fotan ɗum wakkatiji goɗɗi noon, o ɓurnaɗi dow tanamaji. to kadi ɗo man bo nder foti ko ɗum laato nder asbabji ko watta jawmirawo man ɗo o heroro nyalɗe ɗeɗo man ɗo be ɓural ngal ɗo. to woodi kuuɗe giɗaɗe huugo ɗum ha huwego ɗum ha nder nyalɗe ɗeɗo, woodi nde ɗum latti kadi ɗo man ɗo ɗum nyalɗe marɗe ɓural ɗo, woodi kuuɗe mareteɗe haaje ɓiɓɓe adama en kuwaɗe ngam kanje man bo lattago maje ɗum kuuɗe boɗɗe, ɗum kuuɗe ɓurɗe, kadi marama haaje kanje man ɗe kuwe ha sappo arano nder lewru layhaji man ɗo. nder kuuɗe man ɗo
ada'u manasikul hajji wal umra kadi to lattake ban wakkati hijjore man nde ɗon maɓɓitino walla al umra ɗon no maɓɓitino na ban wakkatiwel men jotta ngel gondangel ngel kam ɗum fu majum ɗum ɗon maɓɓi amma kadi ban wakkatiwel ɗum latotono ɗum ɗon maɓɓi man ɗo to kadi hani goɗɗo ɓi adamajo to o wawanno o waɗa al umra ha nder ñalɗe ɗeɗo ngam waɗgo al umra ɗum kugal bongal to o waɗa al umra man ha nder ñalɗe ɓurɗe ɗeɗo ngam o heɓa sowanego ha kugal mako man ɗo ha mbar jari al umra mako man ɗo cowi ɗuɗɗi non ban to wakkati ban bawanɗo hijjugo foti kanko man bo o hijja to kadi ɗo man fu ɗum kuuɗe lattiɗe kuuɗe boɗɗe tilimɗe hani kanje man ɗo ɗe kuwe ha nder ñalɗe ha nder ñalɗe sappo arane ha nder lewru layhaji ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna kadi al umra wadgo al umra hakkunde al umra be al umra man ɗo kan al umra man ɗo nga hefan deydey boofi goɗɗo ko salino diga al umra nga o waɗno calinga be al umra nga o waɗi jotta to non o wi'ata hijjore lattinde jaɓande bo kayre man ɗo nde wala mbar jari mare ni sina ko laati sina aljanna kanjum wonte mbar jari hijjore jaɓande to kadi ko wonte hijjore jaɓande man ɗo kanjum wonte hijjore nden nde jillanayi ɗum zunuba ɓi adamajo o hijji hijjore o ɗon hakkilani hijjore maako man ɗo o huway ko latti zunuba fu ha nder wakkati hijjore maako man ɗo to kadi ndeɗo hijjore latti nde laɓde ndeɗo o huwi kugal mare ha o timmini o nastinayi nder mare ko latti zunuba kadi oɗo ndeɗo man ɗo kayre wonte hijjore lattinde jaɓande kayre man ɗo wala mbar jari mare ni ko jawmirawo yoɓrata jawmu hijjore ndeɗo ni sina riska mo aljanna sina hokka mo aljanna to ɗo gotol nder kuuɗe boɗɗe cuɓaɗe hani ɓi adamajo huwa ɗum nder ñalɗe ɗo to non nder ko hani ɓi adamajo o huwa ɗum nder ñalɗe ɗeɗo man ɗo kanjum wonte julde ɓi adamajo yiɗama kanko man ɗo o yawa o yahana juule mako farillaje yiɗama ɓi adamajo kanko man ɗo o yawa o yahana juule mako lattiɗe farillaje kanjum wonte yahalawgo ha julurde ɗo man ɗo ɗum kuugal bongal hani ɓi adamajo waɗangal nder ɗum ko o rewrata Allah ha nder ñalɗe ɗe man ɗo kanjum wonte yawango mako juule farillaje non do farillaje man ɗo o yawana ɗe o yaha yeeso ɗe juule o heɓa o naafa ko latti nafilaje sunnaje jootiɗe non do o ɗuɗɗina bo ɓawo ɗon o ɗuɗɗina kadi bo accu yahalawgo ha juule ɗe farillaje juula ko latti sunnaje jootiɗe non do o ɗuɗɗina tana ɗo man bo o ɗuɗɗina nafilaje kanjum man ɗo ɗum woni nder ko ɓurata dewe ko goɗɗo ɓadorto jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata goto nder sahabu en maako o wi'ata alayka bi kasrati sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka ilayhi biha daraja wa hadda anka biha khadi'a kadi an man ɗo mi lisminima ɗuɗɗingo sujidango jawmirawo ngam an man ɗo a sujidanta jawmirawo sujidere ni sina jawmirawo ɓamtirma be mare daraja non do o liɓanma be mare ko latti boofima o liɓanma be mare yoga nder boofi maɗa to kadi ɗo man ɗo ɗum hollan en ɓural jotta kam ɗuɗɗingo naafila non julde fotan latti ɗum farilla walla ɗum naafila kanjum man ɗo ɗum woni nder ko ɓurata mawnugo dewe ko ɓurata margo bo mbar jaari ngam man kadi ɗon haani dow kala julɗo fuu ha nder ñalɗe ɗeɗo man ɗo kanko man ɗo o elana
o juula o ayna julde farillare maako kam tawn o juldande be jama'are o juldande be jama'are ha julurde o yaha bo yeeso wakkati ngam o heɓa o naafa ko latti sunna naafilaje sunnaje tabitiɗɗe walla jootiɗe o heɓa o naafa ɗe yeeso ko o juula farilla man. to kadi ɗo man ɗo nder ko ɓurata hango ɓi adamajo huwa ɗum ngam annabijo wari ha hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi'ata koma kadi ha hadisewol ɓutsinkewol wama taqarraba ilay jawmirawo ɓangiɗo wi'ata hadisewol man wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayh. wala ko jeyaɗo am o huwata o ɓadoroyam kanjum man ɗo hunde man ɗumi ɓuran yiɗgonde dininta ko parliɗinmi dow maako. to ni kam nder ko ɓurata hangoɗo goɗɗo an o ayna farillaji ko latti wajibi dow maako mbiɗen ban julde man kayre man ɗo nder hoolewol ko o artata o ayna nden kadi o tokkina nafila bo o ɗuɗɗina ɗum ngam kadi o heɓa sowanego kuuɗe ɗeɗo ha nder nyalɗe ɗeɗo. non wajibi dow ɓi adamajo julɗo kanko man ɗo ɗuɗɗina juule nafilaji ha nder nyalɗe sappo arano lewru layhaji ban julgo nafilaje ɗe balte ban julgo nafilaje ɗe jemma e tanamaje ngam annabijo sallallahu non bo be julgo ratibije ɗe ɓi adamajo julta ɗum yeeso juule farillaje be ɓawo juule farillaje man ɗo to kadi ɗeɗo fu o ayna ɗe ngam wari ha hadisewol kutsinkewol jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ha magol wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba. jeyaɗo am o seedata oɗon ɓadoroyam be nafilaje oɗon ɗuɗɗina nafila ha mi yiɗamo be sababu ɗuɗɗingo nafila maako man ɗo. to kadi ɗo man bo nafila ɗum kugal ngal ngal ɓi adamajo ɓadorto jawmum kadi kangal bo hani ɓi adama o ɗuɗɗina ngal ha nder nyalɗe ɗeɗo. non nder kuuɗe boɗɗe kanɗe huwego nder nyalɗe sappo arano lewru layhaji man ɗo suumago ngam nastugo suumaye man ɗo ɗum nasti ɗum ɗon nder kuuɗe boɗɗe kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo o suumo nder nyalɗe man ɗo ngam wari hadisewol to o wawan o suumoɗe ɗe fu diga arandeni ha jeenayabre to o wawata bo foti o suumo yogamaje o acca yogamaje to fuu majum o wawata bo hani nyande arfare nde kam kayre kam tande daɗamo nyande arfare kayre kam tande daɗamo to kadi ban hikka meɗen bo ɗum ɗon fototira alamisa wonte nyande arfare man to kadi hani kayre kam no o soyde tiɗal mako man famɗiri fuuni to o wawai suumago ɗe fuu bo arfare kam o heɓa o suumo ɗum ngam annabijo sallallahu wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o laatake kana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasumu tis'u zilhijja wa yawmu ashura wa salasata ayamin min kulli shahar. annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko man ɗo o laatake oɗon ha hadisewol man deydey ko wari ha magol annabijo o laatake oɗon suumo nyalɗe jeenayi lewru layhaji non oɗon suumo sappore haram non oɗon suumo nyalɗe tati ha kara lewru fu to wari ha hadisewol banniɗo ngam man kadi ɓi adamajo o solana kanko man ɗo suumago nyalɗe ɗeɗo man ɗo. non imamu nawawi o wi'ata ha suumago ayyam ashru zilhijja man ɗo kanjum man ɗo ɗum giɗa ɗum giɗeki catuki ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ko moy man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu anin nari 70 harifan kadi ko moy suumi nyalde woore ngam Allah kadi jawmirawo daytinamo ha yiite deydey ko waɗata disde duuɓi 90 to wari ha hadisewol ɓutsinkewol jawmirawo wihamagol kullu amal ibni adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi be kadi kala kugal ngal ɓi adama huwi fu kangal man ɗo ngal ma'ako si suumaye kadi suumaye man kam mo am min warjoto cuumiɗo mbar jaari suumaye muɗum kadi jawmirawo o laafi
kuugal suumaye man ɗo ha maako, nden do o lenciti o warjago mbarjari suumaye man ɗo o ƴefti o wi kanko be hoore maako warjotondi. La shakka ko jawmirawo warji be hoore mum kam mbarjari man kayri man ɗo ndi mawnan, mbarjari man kayri man ɗo ndi mawnan. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓural suumago. Non suumago ñande arfa kayre man ɗo ɗon sembiɗa suumago nde, ɗon sembiɗa ɓi adamajo. Mbiɗen to o wawai suumago ɗe fuu bo o suumo ñande arfare wo'ore nde ɗo kam, ga annabijo sallallahu alayhi wa sallam o solni dow suumago nde. O yata siyamu yawmu arafa min bayni ayami ashri zilhijja, faqad qala alayhi salatu wassalam siyamu yawmi arafa ahtasibu ala llahi an yukaffira asanata allati qablahu wasanata allati ba'dahu. Kadi suumago arfare man ɗo jawmirawo ɗon hefranan ɓi adamajo cuumiɗo man boofi maako pamari ha hitande maako salinde be hitande maako warande. Kadi amma ɗo man ɗo ha goɗɗo mo daraki arfare, ha dariɗo arfare kam hanayi kañum man ɗo ko ɓuratata o suumonde, ga annabijo o darake arfare man ɗo kanko man ɗo o suumaki. To haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.